tigi assalamu alaikum bandirab teddub yewbla jiri TV télévision anet première chaîne dans zone sylvo-pastoral han non bandirab caggal ne badden tourné mawde nder zone sylvo-pastoral alhamdulillah rabbil alamin une fois en zone kew nder sylvo-pastoral en jehi tour vraiment caggal de yimbe de Dakar vraiment badden voyage non yaden région de Louga département Louga village de Thiamé no wonde kokki caggal dum no en jehi bulal hado diwan Thiène Jolof jehi Dar Jolof en imim don en jehi to diwan Mbelexe woni Kulel wiidu Cingoli en jehi diwan tekki boobe diwan wi mbar Touba dina wen ol gina diwan Bukinet wel ay wen yer ko lendi ñaasanti en jehi ha diwan mo woyni ala den dippal ke do zone sylvo-pastoral o sebi dum tank Jeri TV si wa Jeri TV ko Jeri TV sylvo-pastoral ko e dum sebi non hikka non kam vraiment hikkam hay min hoora mi yi ha ngandum min hoora mi yehi e dum do non fof ko yeddi ko welti pitali mon hoɗon gandi noon liggey o wona ko wi te enen Jeri TV sembilamɓe wona kalis jiiroten hen wona argent takmen immade wona mbuuɗ takmen immade ko Jeri TV hon mbatten ha Jeri TV won hon mbatten ha Jeri TV ñeeb e ɗum noon wadde onon jaggat hen hon jaggirton hen woni Jeri TV so vidéo naati onon fof naton mbaɗon sem mbaɗon partage vidéo kadi jaggon hen ay woni gandanɗa bo reɓen extérieur sax ɓe mbawen joggu moyen mbolma e matériel e wan Abdou Aziz ɓi kawam ilwo Saydou Samba Soguen mbeɗa yetta noon vraiment Aliou Samba Bayel kay kam vraiment ko neɗɗo joggunoɗo Jeri TV Aliou Samba Bayel noon guer caggal retraite noon hanti noon neɗɗo mbaɗo retraite kam welani sukkat haala tan mais kay kam vraiment ko neɗɗo tinnoɗo Jeri TV saabu ƴeew somo haalnima hunde wotere on pamata ɗum 2022 Aliou Samba Bayel ƴetti appartement loué ko appartement 2 800 000 francs Dakar 2 800 000 pendant 1 an mbiɗa woni on appartement Jeri TV studio ɗon wonno mais yenda waɗa retraite kadi min nganndu kadi ko joom wuuro hayde noon danaka mami arrêté studio o e oɗon gandi somi dañi waɗa yimɓe wawi noon joyi walla jeegom Jeri TV wona kede jiilo hen ñamden min ko business tam hooram jogui min kal ganduɗo minen ka comme agence immobilière e agence immobilière noon on gandi business tam hooram jogui mais noon Jeri TV ko onon jeeyi sami yen ha ɓoyten mbaɗmi ndol wawi goɗi komen kalis kewɗo jeeya miiji mbimi e min somi yeehi Jeri TV on hunde wandi mi jeeya ken biyen pour onon mais leggiem depuis 2000 le 12 février 2021 bami créé Jeri TV jusqu'à 2025 so wi yaha bo se liggi mawɗo mbi mbeɗen yalta walla mi yalta junggam kadi waata komi wona dim quoi te moƴƴe neɗɗo fof jogueɗo muñal alhamdulillahi rabbil alamin noon en jeeyi ha garɗan ɗo on jii tourné ji ɗi mbaɗanmi essence ko min warat déplacement ko min waɗat connexion tout ko min goto te mamon ha non hun wotere mi yeehi ɗo il faut kala yimɓe paama pour jangge jaam mi yeehi voyage mi yimmima tetki janoyi imim tekki noon noddemi gammu lobbuɗo noddami gammu lodoyi noddami gammu gori ha heewi mbimi noon min noon hikka noon kam yo wat feere mi yaha gammu Belel Mayre nde jamde to jogui ƴettum ko o moto guel dagan ha Belel Mayre ƴettum gammo guel subaka hagnaga muti ha gammo gasi ha mbeɗa hooto ɓi 2000 francs e ƴeewa tan essence tan dagan tan ha Belel Mayre 2000 francs ɓe dutti kam mbi kam ɗum passe min okkimo 2000 francs o te mutam kirbi toon mi soodi plus de 4 litres walla 5 litres moɗi feere onon voyage plus de 14 000 walla 15 000 walla 16 000 ha 17 000 mais ni kodam de mi namanaki neɗɗo kalis mais neɗɗo indi ko roni mana caggal ɗum mi ƴetti tournoi ji wiidu Cingoli dès 2021 jusqu'à 2025 mais a ƴetta 3 mars 4 mars 5 mars 6 mars jusqu'à 6 mars mais waji woni noon an haɗa yaha waɗa tourné ji wiidu Cingoli on jii guila 2021 jusqu'à maintenant ƴeccene zone final o noddi kam mbimi yaɓɓoyta toon ko salam pourquoi saabu yimɓe moƴƴi jogo ganda hakke neɗɗo il faut ɓe ganda hakke neɗɗo saabu min komi joom wuuro min ɗo neɗɗo haalda vie privé mude mais min komi joom wuuro danaka mbiɗa jogui rewɓe mbiɗa jogui sukaɓe mbiɗa jogui tayaniraɓe jeeyatiraɓe foof mais joni so woni mbiɗa woppa liggeyam mbiɗa waɗa Jeri TV uniquement pour onon mais il faut onon kay kolliron ko jeeri ɗum il faut kolliron ko jeeri ɗum ɗum hollirat ɗum na liggey yeeso eyyi bandiraɓe onon wonɓe extérieur onon gandanɗa ko on jogui onon liggotoɓe e fonction publique surtout onon wonɓe fonction publique mbaɗon feere totton amen publicité ji totton amen sikku déplacement ji ɗeyto balle mi yi wuuro woto Wurkoreji am jiiɗa ɗum innu saabu Wurkoreji am jaha ɗum to noddumi 3 journaliste goto woni ko Walfadjri goto woni ko Walo TV Média e journaliste tel ful e min woni Jeri TV ƴeew min yiɓe journaliste uji pour affaire ɓen pour ɓen ɓe mbawa yolde caɗele saabu ɓen ɗum ɗi probléme ndiyam min hoorem yorma ɗumen mbimi taw min ko gouvernement ko gouvernement Diomaye Dieng saabu min ko patriote te ko mbaɗade réparti depuis 2017 kono min han so welamima han ko darni jaade ko membre du gouvernement he jeyami danaka hayso woni ko militant simple nde jeyamde tum nde wawiɓe ko tan au lieu que ɓe itta essence ɓe totta ɗumen ɓe loya ɗumen moto Jakarta ƴewtan mo won hedde 2000 francs hay 2000 francs oɓe kori ɗum mbimi onon ciɗɗo min ƴetta moto am mi nawa ɗumen
min no haden bim onon o jiɓani déplacement waɗa min yoɓi déplacement journaliste fo mi waɗi 30 000 francs te xaalisam danaka waɗi fiile ñanden 70 000 francs e xaalisam min hooram haalani no Jeeri TV élément ji ƴettum min mais bandiraɓe ballodiren hono ballodirten woni enen koye mel ganden Jeeri TV pulaw Jeeri TV leñol jagge hen hon jaggirton hen mbaɗa abonné konto mbaɗa abonné saabu min ƴeew min aɗen ɓuuri kam hen muus fof ayna toujours a yaltinat kolor ma yaltina yimɓe ganda an ganduɗa yimɓe ganda ka goto ko billa walla affaire o non way muus wonata cikki ligguey o non way ɓoob ƴeew an wonat min woni caméraman min woni monteur min woni reporter min wat danaka fof min waɗata te ƴeew depuis 2021 jusqu'à maintenant ƴeew hay 100 000 abonné ko rem dañ 100 000 abonné te min hande sinno mi ƴettino vidéo si Jeeri TV mbattumde sen jolfu haɗo gandi wertima ɗo so waɗe ɗum sen jolfuɓe wertima ɗo ɓooyi mais no enen fulɓe keewa haala fulɓe pulaw te enen e nafta pulaw haydara min wota goto tam haali sah mais an gonɗo an gandanɗa hajju way sod matériel sod caméra moƴƴe totta kam an bawɗo sod tripier moƴƴe sod tripier totta kam an bawɗo sodo kala ko ɗum wawi won soda ɗum totta kam eyyi jagga e combat he hon jaggirta e combat he noon tan mbawɗa jaggira combat heddi noon bandiraɓe vacance noon kam vraiment caggal ne vacance o gasi foof jiɗmo wi tank mbaɗe abonné page o kadi gono kulliran onon honon jiɗi Jeeri TV on kullirat hon kollirton ɗum mbaɗon partage lien o kulliron ko onon jeeyi mais min so ɓuurimo yiɗ Jeeri TV moy lol de won ɓuurmon yiɗ onon ɓuurmon yiɗ samin ko goppuɗo gallam hokkumi mum 2 mois de vacances min joguimo agence immobilière chaque 1 mois mbeɗa yo 70 000 francs agence am appartement agence am ɓoɗo 70 000 francs on 70 000 fois 2 mi yaafi mom mbeɗa yoɓ appartement minimum 80 000 par mois ɗum ɗon fof heddi koye haala hen hewta jiɗmomi wiide tan bandiraɓe wonɓe ɓuurmon yiɗo hunde heddi ko noon vraiment on jarama saabu hikka mi waɗi tourné teme noon kam alhamdulillah jiɓi yi hooram seeɗa tan tourné Jeeri TV taw diwan goto diwan mo mbaɗa Touba Bokkine toon jeeyami ha gandanɗam tini vraiment yimɓe jiɗ Jeeri TV yimɓe e diwan Thiamine mais diwan mo kurmi o tati diwan wir diwan ganir guina weɓay ko ɓoye tiɗen hay ko jata ko wo te mi wi wawi goto gammu goto waɗi fellaw ƴewɓe noddi journaliste goto dagana ƴewɓe tuɗ ɗum 70 000 francs 80 000 francs pour o ƴetta ɗon programme te on min ɓuuri ɗum abonné ji min ɓuuri ɗum audience fof min ɓuuri ɗum mais ɓe korimi ƴettu Jeeri TV kalawo Pulaar ɓe ƴetti ko gandanɗa ko jolfi haalat ɓe guppimi min noon après on programme mi ari ƴettimi programme mais yumnade ɗumen haydara guelle wowi aɗa yomnadem guila sowa haydara sa dañi woni mballa ɗum heddi ko noon jagge e combat he no feewi eyyi mbeɗa yetto noon kam jaggunoɓe e combat he foof mbeɗen kam no hikka kam no mbiyen hay goto miyen hay jag ballo goto jeyannoyimo Alissane Bayel mais Alissane Bayel vraiment kayen mbeɗa ɗum mbeɓe comprendre mbeɗa dokka jungo noon denɗam yeynat galle mum tawa ɗum toon woni wiyte kadi ɓikamo Saydou Samba Sogui woni Saydou Samba Sogui woni Abdou Aziz sod matériel legge ɗen heddi ko noon mbaɗe abonné mbaɗon partagé mbeɗa yetto noon joggunoɗo e caméra o wonno e caméra o ko Yaya Demeta gorko mbo Guinée Bissau o vraiment e ɓiyam no wiye Guley kay wonɗo e lumiére he machallah ɗum noon Allah jarama on jarama ha wandi Jeeri TV ko Jeeri TV moon oɗon jallo oɗon jaabo jamon jeef merci